Assalamu alaikum wa rahmatullah. On calminama, on juurama, ñagama duwa on, ñagama yafuya, on neldama duwa on, jaafama to banggue men ga. weltare ɓiɓɓe fulɓe andudine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal pelle men whatsapp hardande men jogori ha ɗoyde. On ñaganama Allah moƴƴere, on ñagama nde ñagontoɗon en Allah moƴƴere, yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e lahara ene e dendagal bandiraɓe julɓe foof. ene heedi to kaɓirɗi to Saydou Abouba waɗa golle joɗɗe to banggue hello YouTube dendagal jewte batteɗe weltare ɓiɓɓe fulɓe sa naati hello YouTube ma heɗo ɗum no jiɗirɗa ni, yo Allah yomo moƴƴere. So o saaha heedi haqqillaji menen e keeɗa ko mbiyeten jolngo mijooji walla mbiyen toɓɓere nganuma, moni kala noon ko dimo e miijo muɗum. Toɓɓere men nganuma hannde noon ko e ballal musidɗo meɗen sehil men Faati Sow mo Bamako leydi Mali, koye ballal makko keɓɗen ngoɗo jolngo mijooji. ene gasa o waɗino ɗum namdal e nder weltare ɓiɓɓe fulɓe, hewɓe garani hen. ene gasa taw keɗaki namdal ngal walla paamani namdal ngal. ɗum noon jolani en yen battu namdal ngal no annama jolnugo mijooji ni, moni kala adda hen miijo muɗum. sikki ala ko suka gorko goto mo resodiri e cuddiɗo makko, eɓe gurdi gurdam belɗam, en cuɓɓima wasde haalde wuro ngo e leydi ndi. e kanko suka gorko o noon o ɗannorto koye teeru leydi maɓɓe ndi, mo resodiri e debbo o noon ne jogui jinnaɗo muɗum. jinnaɗo o wona mawɗo no fewi, ko sukajo, kono bamum suka debbo o natti ko ɓooyi seeɗa, waɗi duuɓi, kono kanko jinnaɗo debbo o woni yummum suka debbo o dañcani maccuɗo Allah taw. kanko suka gorko o noon omo wurda jinnaɓe makko ɗiɗo foof, bam makko e yumma ko fof ina guuri, ne gasani ko kamɓe gondi e wuuro woto. joni noon kanko suka gorko o ɗanni koye teeru leydi maɓɓe ndi, o nelani suka debbo o. suka debbo o ari tawimo toon, ɓe gondi toon, ɓe gurdi gurdam belɗam. kanko suka gorko o wonto liggoto, o walli suka debbo o kadi watti liggade toon, watti soɓe pini tan ɓe dawat ɓe liggoto, ɓe ha hiira kadi ɓe jofta. ɓe gori noon ha waɗi dumon no juɗɗo tan, kanko suka gorko o duƴƴa téléphone wonde bamma ko sellani ceene tampi. babiraɗo o sellani ene tampi, o nelani kanko suka gorko o, babiraɗo o yo ar saforo. en tampi kono kam ene wawi nawde hoore muɗum ne yaaha e hajuji mum. babiraɗo o ari toon, ɓe nawi ɗum hôpital, ene saforo, ene yaaha ne arta. so fini subaka tan ƴettata oto yaaha hôpital arta. babiraɗo noon ko kanum goto tan woni e galle he. ene wayno kamɓe so pini ɓe dawat. ha waɗi saaha subaka goto tan, kanko suka debbo o wi an e bamma no woniri ɗo ni, ɓaade ala toppitoɗo, min nenam nana Fuuta. kanum goto tan woni toon, an yumma nan toon ene jindi seeɗa, ene wonde sukaɓe, wawa woppude sukaɓe wonɓe toon ɓe kanum araga. nenam ne wawi arde wona ɗo, ene toppitonoma jinnaɗo ma o, taw sen dawi ene wawa toppitade jinnaɗo ma gorko o. ko feere debbo noon, kanko gorko o naate feere debbo o, mbate feere nde ene moƴƴi walla moƴƴani. so feere nde sene moƴƴi walla so moƴƴani fof, kanko suka gorko o naati e feere he. o wi ala caɗele, ɓe neldi yummiraɗo biye yummiraɗo ari tawi ɓe ɗon ɗo wuuro ɗo. so pini tan ɓe dawa ɓe goppa babiraɗo o e yummiraɗo ɗon ɗo galle ɗo. babiraɗo alhamdulillahi rabbil alamina fuɗɗima sellude, watti darde yummiraɗo o won guite jafoɗon noon e konnguli he, ha watti jotodirde e yummiraɗo o, jafoɗon e konngol he. watti soɓe dawi tan ko kanko babiraɗo e yummiraɗo yummum e siko o, kamɓe ñaldata ɗon e galle he. babiraɗo hankkadi ne watti kanune mataw babiraɗo ko babaho watti wondude e yummum
suka debbo o ha waɗi dumunno juuɗɗo seeɗa yummum suka debbo o ronki famde hoore muɗum yeehi safrirdu ƴeewa wiya ko cowiɗo ene yara e lebbi tan hedde ɗiɗi walla tati nden arti noon ɓe dawi tan noddi babiraɗo ha jooɗi wi babiraɗo ganda noon ɗo gommi ɗo mi yeehi dispensaire walla hôpital wiyama komi cowiɗo mboɗo yara lebbi tati te ala baɗɗomi so wona an ganda ɗum kam jottorɗa ɗum babiraɗo wiya habri ko fewani yi ɗum holto kalanmi ɗum o wiya mi anda to jogorɗa haaloyde ɗum walla min hoto jogormi haaloyde ɗum kono ganda kam ɗum waɗi jottorɗa ɗum so ñalawma mum ari kam ganda ɗum e nden suka gorko o jofti tan babiraɗo o wi suka gorko o min noon mi yehino hôpital hannde docteur hokki kam rendez-vous lebbi jeegom jinmi ko hoorde Fuuta suka o wi ala wonɗo ko poftoɗa seeɗa o wi ala mi hootata tan hankkadi bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe mbate oɗo babiraɗo woni koye dogde walla ala mbate so dogi omo jogori dadde walla o jogorani sene jaabe ko onon jaaboto suka gorko hebli bamum hooti heddima yummiraɗo nan ɗon yummiraɗo watti wadde tan gatuleje ene tuuta ene waɗa ni ha waɗi subaka goto tan ñande hen ɓe dawani way kono ko wiyete dimanche ko suka debbo wi nene min de mi ronki famdema joni ko gonɗa e dow muɗum isne heewe maɗa no fewi yummiraɗo o wi suka o welani ha welani ɓiyam mi yehino hôpital ɗeɗon balɗe ɓe mbi kam komi cowiɗo suka o naƴi bonde wi i an guila baba ma e ha hande ka cowiɗo ni hol jeyɗo on ndu no reedu nene o wi ko bamum joom galle ma o ko on jeeyi dardi kam ɗo laabi kewɗi gila to calotonomi e ha jaɓanmi ɗum hankkadi no min gondi ko kanum jeeyi reedu ndu gandira hono noon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe suka debbo o noddi joom galle makko o haɓe jooɗi o wi wonko jinmi haalandema noon o wi mboɗo heeɗima o wi nenam o de balɗe ayi o wona celluɗo o wi ha mi faami ɗum e makko o wi kam ko cowiɗo te ko bamma waɗi mo o wi haali ko boni o wi mi anda sene boni walla sene moƴƴi kono gandira noon koy ko mbiɗa ko wadde babam firti koko dogi ko ɗum nawti ɗum o mi anda ɗum kono kam ganda ɗum kam jottorɗa ɗum ɗo bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo haala ka woni suka gorko o wi debbo o ɗum foof ko an waɗi an wi yo yumma ar wonda e babam suka debbo wi ala min gay mi haalnima feere nde moƴƴani wiyam feere nde moƴƴani walla bamma ari min cikannomi bamma tan ko kellifaɗo ɗo bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo haala ka woni mbate oɗo suka gorko o duƴƴat bamma ko téléphone tan o wiya an noon ganda yummum kaari ko reedu wi ko an waɗi ɗum mbate neɗɗo ene wawi huccidde e bamum wiya kaari ko reedu baba ko an waɗi on ɗon reedu walla ala mbate kanko suka gorko o noddat yumma ko gonɗo Fuuta o wiya mbiya baba yummum kaari wi ko reedu ko kanko waɗi ɗum bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo haala ka woni hol foof noɓe jogori habrirde oɗo baba so tawi janggo e jamɓe kocci bagage mabɓe ɓe kooti Fuuta mbate oɗo suka debbo omo wawi huccidde e oɗo babiraɗo esi ko o walla oɗo babiraɗo esi ko o mbate omo wawi huccidde e ɓi joom suudu ɓiyi ko o omo waɗi yummum reedu mbate oɗo suka gorko debbo o haalanimo mbate hankkadine omo wawi wondude e esiko o e nder galle he esiko nan o ƴetti reedu ko te ko bammakko jeeyi reedu ndu te reedu ndu wona reedu lawol mbate omo wawi wurdude e esiko o e nder galle he walla ala bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe jaawe e mabɓe hol foof noɓe jogori wadde haɓe kabra oɗo babiraɗo ko waɗi ko walla oɗo suka gorko holno waddata e esiko o walla kanko esiraɗo debbo o holno waddoyta e esiko gorko o so wonko weñi e haala hen wona ɗum wonno saago men so wonko feewi hen koto Allah fo Allah ko pewɗo pewnowo yo hollu en lawol pewle rewnen hen o ko musidɗo mon Ibrahiima Saydu Kan ɗacconakke jaafoɗum yo Allah hollu en ñande wonde